Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw.tv TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jandeji ɗi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi. Talata tati lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande Sud Quotidien kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ko e haare hakkude Iran kam e dewlaji dontude Amérique ɓe koliti kay oɗo saaha joni windere nde ina wondi e caɗele hono ɗum wiiri kam musidɓe e jandiyankoɓe ɓe garti noon e ɗin ɗon kulhuli e jogadi toon to point mo hormone ɗum koko yuti alhaali faggudu windere nde kam musidɓe e jandiyankoɓe ganda kay kañum woni jandi wiyetede jandi Sud Quotidien ɓe garti hen goɗɗum koɓe garti koye Abdou Mbow jaggal e nder lande APR mo ganduɗa kay habri wonande leydi Burundi kañum kay waɗi annoncé wonande kay officiellement candidature mo ganduɗa kañum woni hoore gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e dow gardingu ɗum ko ganduɗa kay kañum woni secrétaire général des Nations Unies hono wiiri e kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jandi wiyetede e jayde Sud Quotidien e jayde Les Échos ko hen arti ɓe mbitande ko mo ganduɗa kañum woni Macky Sall candidature makko ko yuti alhaali e secrétaire général des Nations Unies ene woni toon nde hunde nde waɗi officiel niyete mo noon ko leydi e Burundi mo ganduɗa kañum hoorejo leydi Burundi mo ganduɗa kañum woni hoorejo Union africain ko kam kay waɗi déposé on ɗon candidature Macky Sall comme candidat ko yuti alhaali e gardugol secrétaire général des Nations Unies ɗum ene tawe e jande nde ko ɗum ko tawate e jande nde ko mo ganduɗa kañum woni mo ganduɗa kañum oɗo mo ganduɗa kañum woni Tandeng Sène mo ganduɗa kay ko tergal e lande APR jeeɗo toon to jagañaw kañum kay woni ko nodda toon to pôle judiciaire financière e ñalawma hande o ko ɗum jeeyi sababu rewɓe jeeyaɓe e lande APR kañumen kay cuuti konngudi ene tawe noon e ɗin ɗon konnguɗi mo ganduɗa kañum woni Nene Fatimata Tall konngudi muɗum ene tawe e nder e jande nde holliti kay ɗum won ko ɗum agression o wonat fawde e kanɗon lande ganduɗa kay kañum woni lande APR ɗum ene tawe e jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede e jande Les Échos ƴeewoyen e jande ganduɗa kañum woni jande Li Quotidien kam musidɓe ɓe e jandiyankoɓe ɓe gattande koye secrétaire général des Nations Unies Macky Sall e candidature muɗum ɓe kolliti kay wonat ɗum ɗon oɗo saaha joni ɗum lawɗi te ɗum waɗi noon ko omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi e Burundi mo ganduɗa kay kañum woni président en exercice wonande kay l'Union africain kanko tigui waɗi officialisé on ɗon candidature hono gonnoɗo te hoorejo leydi Sénégal Macky Sall nde ardoto gonɗon goomu ganduɗa kay kañum woni goomu godan faagu windere hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ko ɗum ko jande nde arti e ɓen ɓe ganduɗa kañum en goni e jeeyaɓe on ɗon coalition mo Diomaye président oɗo saaha joni koɓe goni e defde holno wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe koye on saaha noon e jande ganduɗa kañum woni jande L'As Quotidien ari wi aha kay wonko eɓɓete oɗo saaha joni on ɗon coalition mo ganduɗa kay kañum woni Diomaye président ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi ko validation wonande kay ɗen ɗon texte on ɗon texte woni tan ɗin ɗon kuuli ganduɗa kay ko yuti alhaali on ɗon coalition Diomaye président ko ɗum kay woni e eɓɓede ko on saaha noon ɓe mbaɗi namdal kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe mbi beele o fayani e pusgu on noon ko yuti alhaali hakkude walla ni e ceergal hakkude yaadu jaadigal hakkude mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndiyete Ousmane ko ganduɗa kañum woni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e Ousmane Sonko ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe goɗɗo mo ganduɗa kay kañum yiiɗi ko lomtade on ɗon jaahowo mo ganduɗa kañum woni gonnoɗo te hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kon to secrétaire général des Nations Unies ɓe mbitande ko Burundi ko kañum kay waɗi présenté o mo ganduɗa kañum woni Macky Sall comme candidat wonande kay ko yuti e ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay ko yuti e alhaali ɗum ganduɗa kañum woni secrétaire général des Nations Unies ɗum ine tawe e jayde L'As Quotidien jayde Point Actu ko hen arti ɓe mbitande ko yuti alhaali secrétaire général des Nations Unies o mo ganduɗa kañum woni l'Union africain kañum kay waɗi aduɓe ko mo ganduɗa kañum woni Macky Sall gam o wona mo ganduɗa kañum woni ko mo ganduɗa kañum woni secrétaire général des Nations Unies ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Point Actu ko ɗum ko goɗɗum ko tawate e jande nde ko coalition Diomaye président mo ganduɗa kay kañum woni Diomaye kam e Mimi Touré oɗo saaha joni holno mbiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe mbaɗi passé à l'offensive ɗum ko caggal jaltal o mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko hoorejo jagorɗo e leydi Sénégal ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede e jayde Point Actu e jayde Quotidien Le Quotidien kañum arti koye omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ñalawma hande o ko juugoy wonde ñalawma gongore gonga ɗum ko yuti haali e ñawore makko toon to leydi France mbeɗa arta to nder leydi Sénégal walla o heddoto toon to leydi France ɗum woni ɗum waɗi musidɓe men jaynenkoɓe gartiri ko yiti on noon fanne ɓe kolliti kay
omo ganduɗa kañum woni goto e hujji kenantoɓe mo kanko Madiambal Diagne waɗi rango fewde e ñawoje leydi France wiide makko noon e wontande laamu leydi France yo ƴettu responsabilité muɗum saabu ɗum ko yowiti alhaali autorité ji Sénégal ko ɓe namdino ko yowiti alhaali gartirgol Madiambal Diagne ɗo ete nder leydi Sénégal ɗum ɗon ala hen foof koɓe jabti holno wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe kolliti noon ko ñalawma hande o jogori yaltinede kono ko yowiti alhaali ndin ɗon jencudi beele o heddata toon to leydi France walla o artiɗo e nder leydi Sénégal ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien ko ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe duttanima Macky Sall mo ganduɗa kay ene tijja wonande ɗum candidat ɗum koko yowti e alhaali ɗum ganduɗa kañum woni e gardugol secrétaire général des Nations Unies holno wiiri kam musidɓe e janiyankoɓe e jayde ganduɗa kañum woni vox populi ko hen arti ɓe mbitande ko loni Macky Sall officiellement candidat holno mbiri kam musidɓe e janiyankoɓe kono ɗum ko ɓe garti e Mimi Touré mo ganduɗa kay waɗi répliqué ɗum ko caggal ngal ɗon jaltal mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko o waktuji nogas e nayyi tan caggal nde Ousmane Sonko yalti waɗi jaltal muɗum kollitino wonde kay ɓe ganduɗa kañumen goni e jeeyaɓe e on ɗon coalition Diomaye président ene ganniyi wadde validé ɗin ɗon texte uji ko yowti alhaali on ɗon mo ganduɗa kañum woni gon ɗon goomu ganduɗa kay ko rentingu wiyetegu coalition Diomaye président ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde vox populi ƴeewoyen e jayde source a kam musidɓe janiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko yowti alhaali assemblée générale ganduɗa kay kañum woni validation des textes ganduɗa kay kañum woni ko yowti alhaali on ɗon coalition Diomaye président ɓe ganduɗa kañumen goni membre uji walla ni mbiyen terɗe on ɗon coalition kañumen kala noon erama nde tawtorte on ɗon ñalawma ɗum noon jogori wonde ko ñande jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen holno wiiri kam musidɓe e jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi eko yowti alhaali candidature Macky Sall toon to ganduɗa kadi kañum woni secrétaire général des Nations Unies ngam lomtade omo ganduɗa kañum Antonio Guterres ɗum ene tawe e jayde ɓe mbitande ko Macky Sall face à deux sales obstacles ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde source a jayde Rewmi quotidien ɗo gasnirten roɓide jaydeji meɗen kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti ko toon to brigade de recherche mo Keur Massar ɓe mbi ko caggal nde ɓe powno jungo ɓe ganduɗa kañumen goni réseau ɓe ganduɗa kañumen goni debati gorkate en oɗo saaha joni ɓe keeɓi fartan fawde jungo on ɗon réseau mo ganduɗa kay ko waɗanoɓe fo biyeji ɓe kolliti noon ko ene tilno e milliard uji ɗiɗi taw koppareji meɗen franc CFA taw ko biyeji mo ganduɗa kay kañum woni noir ko ɗum kay woni ko wala saisir toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Keur Massar to ete holno ɓe mbi noon ɗum mo foof noon ko fo biyeji ɗi ganduɗa kay iwri ko toon to leydi e Gambie naatiɗo ete nder leydi ndi holno wi kam musidɓe jadiyankoɓe ɓe gartini kadi e Macky Sall gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal ɗum ganduɗa ko yum woni candidature makko ko yowiti alhaali gardugol ɗum ganduɗa kañum woni secrétaire général des Nations Unies ɓe kolliti ɗum on noon lawɗinama waɗi ko wayi noon ko hoorejo ganduɗa kay kañum woni union africaine mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi e Burundi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV gasi ha laabi ceer ko ɗum ɗon komin kemno rubinandade ko sifa e kele gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e roɓido jayndeji wonata ko janggo soko wegeno haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé on jarama.